e fondo e faamu e finde. Si tawi ɓurɓe andude ɓen faalama ɓuraɓe ɓen yo tawtuɓe, ko honno ɓe jogitortoɓe, ko honno ɓe yewtirta e maɓɓe, ko honno ɓe gollodirirta e maɓɓe, ko waɗi tagaɗo hino yiɗi tun aslan tippitiɗo. Neɗɗo tagaɗo no ani aslan mawnintiniɗo. Neɗɗo no muulida e yiɗugol neɗɗo moƴƴotoɗo e mum. Hino muulida e añugol kala neɗɗo bonotoɗo e mum. Ɗum ɗo ko tabi'iyatul bashariya muulida e muɗum. Haray ko wano non, ko ko wi'ete e ngaray faamugol ɗo, ko ko wi'ete as-salafiyya, konngol ngol tawata ma'ana maggol hino laba ha, kono buy ko faami e maggol kon hino serti ko woni e maggol kon. Ko waɗi salafiyya ko feññingol intisab, wana laɓɓingol hoore mum tuunina heddiiɗo, wana yawagol heddiiɓe ɓen teddina hoore muɗum wonatangol konngol. En ara yi'ugol nelaaɗo men on, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe woni e hoore diina kan e mofte ɗen. Ko honno ɓe wonno yewtidirde e ɓe, ɓe tawata ko heeferaaɓe shirkooɓe, ɓe jaɓaali Islam. Ndaaren hannde si tawi goɗɗo yewtiri non julɗo ɗimmo mum mo lurri e faamu, sina ɓe wi'ay o perdi diina makko kan, o tippitike e mabani uji ɗin. Ara, lam yafham. Joni en anday ɗo ko ko wiyete almunaqasha wal munadara, ina mari turuquhu khas biha. Ko gollondirte e munaqasha, kon gollondirtaake sina e munaqasha. Konnguɗi gollitirte ɗin ka munaqasha e ka munadara, ɗi gollondirtaake sina e munaqasha e munadara. Ko waɗi kala mo wonɗa yewtidude, ko lurruɗon wo, ko lurruɗon, ko teddungal tun heƴata. Teddingol mo tun heƴata. Si tawi ɗo ko yo faamu o tawte, si teddungal diri tun haray ɗum no heɓata. Si teddondiral diri tun haray faamu yehi taw aslan. Ko ɗum woni ko faalaɗen faamude ɗe ayeje ɗo. Ko ɗum si Cheikh Muhammad Al Amini Sengeti, sahibu Adwa'il Bayan, hiɓe windi deftere ɓe inni nde Adabul Munadara. Ni ɓe wi'ine, ni nde wiyete Adabul Munadara. Ko honɗum woni needi poɗonireede, needi yewtideede, needi yewtidude e mo lurruɗa? Kayf al adab, turuquhu wa adabuhu. En yiyay ɗum hannde, Nelaaɗon feññinanay en ɗum ɗo hannde. Yi'en Annabi Ibrahim, hankin en yiwno seeɗa hakkunde maɓɓe rewooɓe naange, rewooɓe lewru, rewooɓe koode. Yino no ɓe onno yewtirde non. Ɓe aral tun, ɓe taƴi pat, ɓe wi ko kamɓe woni e sawaba, ɓe fellitira ko e sawaba ɓe woni. Ɓe wi ɓe koye majjere, ɓe fellitira koye majjere ɓe woni. Kono munadara on jaɓata ɗum. Munadara jaɓirta non. En ara yiwgol ko ɗum woni aya on ɗo. Jalla wa ala o wi e suratu Saba. Himo wi'a Nelaaɗon yo lanndo ɓe heeferaaɓe. Si ɓe waawi jaabaade ɓe jaabo, si ɓe waawaali, yo Nelaaɗo jaabano ɓe. Jalla wa ala o wi, "Qul wi'u, man yarzuqukum," ko hombo woni on arkisude? "Minas sama'i," immorde ka kammu o saaƴinana on ndiyam. "Wal ardi," immorde ka leydi o yaltinana on dinɗe ɗe ñaamon. Ko hombo woni o waɗande ɗum? Ɓe jaaboto ɓe na ko Allah. Si ɓe jaabaaki ɗum, qul wi'u an, Allah, ko Allah hon woni o waɗande ɗum. Ko imma an yujibu wa imma an yujaba lahum. Ko imma ɓe jaabo, ma ɓe jaabane. Kono si ɓe jaabike, ko ɗum ɗo ɓe mari ko ɓe jaabo. Si ɓe jaabaaki, ko ɗum ɗo ɓe jaabante. Ko Allah hon tun woni ɓe waɗande ɗum. Ndaare noon aya on jooni. Jooni men wi'i, Nelaaɗo yewtude ɓe heeferaaɓe kono neɗɗo so annda no yewtirte noon, haray kono faamira. Jooni men wi'i Nelaaɗo yeeto ɓe wi'a, "Wa inna e ko menen, aw iyyakum kaa ko onon, la ala hudan woni e dow peewal ngal, aw fi dalalin mubinin ka wonɗo e nder majjere ene, ko menen woni e peewal, kaa ko e majjere men woni, ko onon woni e peewal, kaa ko e majjere wonɗon." Ɗiɗo ɗiɗi laaɓi wo sen jooɗike en yewti. Ene si ko hannde, na wi'ete sunnayankeejo on hutitike tawhiidu on, hutitike sunna mo jogii on, sikkitike fii ko felliti kon. Mi anndaa so on faami. So a yewtidi ɗo hannde biɗayankoojo sirkoowo, a wi, "A, haray ɗo no hatonjinni yewten. Si tawii ko menen woni e goonga, maa ko onon woni e goonga, maa ko menen woni e majjere, maa ko onon woni e majjere, no lanndii jooɗoɗen yewten." Ɗum ɗon hay sen taƴanaali gooto e men tawo. Ɓen na a sikkitike tawhiid e sunna o. A wi'ay ko Qur'aana e sunna o woni goonga, tawhiid o woni goonga, yeetoɓe ko ɓe daalluuna, mudilluun. Si ɓe jaɓii yewton, si ɓe jaɓaali ɓe acca ɗon, faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Khalas. Kon woni o mudahana, kon woni o tamayyu. On anndaa fus. Hay fus a anndaa. Ara ayna ko Nelaaɗo on ni. Kamɓe ko ɗo ko kamɓe maaki, "Wa inna aw iyyakum," mi taƴaali hakkunde men on. Miɗo taƴi pat ka ɓernde an. Kono hakkunde men on fii yo mi udditu no yewtiren. Jooni ɗen ɗaɓɓitude ko hombo woni e goonga. Ɗen ɗaɓɓitude ko hombo woni e sawaaba. Ko ɗen ɗaɓɓitude ko hombo woni e majjere. Ko ɗen ɗaɓɓitude ko hombo woni faljuɗo. Ni ɗaɓɓiten nder gaa miɗo felliti. Kono hakkunde men mi feññintaa miɗo felliti. Yewten. Ko ni woni needi nde. Hannde mo waɗi ɗum on ɓe ne taw. Mumayyi'a. Mudahin. Khurafi. Ndaare de ino ayo. Wa inna ene ko menen. Julɓe ɓen. Nelaaɗo no jeyaa e maɓɓe. Aw iyyakum. Kaa ko onon heeferaaɓe ɓen. Abu Jahal no jeyaa e maɓɓe. La ala hudan woni e peewal. Men anndaa. Aw fi dalalin mubin. Kaa ko goɗɗo e men woni e majjere. Men anndaa. Taw haa jooɗoɗen ndaaren. Si en annday ko hombo woni e goonga, woni e majjere. Jooɗoɗen ndaaren. Ko ni jooɗortee. So a wii, "Pellet ko menen woni e goonga, ko aljanna men fokkiti. Pellet ko e meere wonɗon, ko yiite fokkituɗon." Ɓe ne alandaaki en jooɗo, ɓe yaara ko fellituɗon. Ka haray no lanndi en jooɗo. Landaaki. Idan, ko ɗum ɗo wiyetee adabul munadara wa adabul munaqasha. Na ya taƴan hoore ma hakkunde ma e makko. Ko ya taƴu pellet hakkunde ma e joomi maaɗa, ko wonɗaa kon a sikkitaaki. Hakkunde ma e makko liƴa, liɓa e hakkunde. Hooloɗaa ko makko kon seeɗa, hoolinaa mo ko maa kon seeɗa, hoolinaa mo ko makko kon seeɗa. Ɗi fow kum bee tawa no hatonjinni ɓeydugol ndaarugol, so jaɓa jitto. An ko jaɓata, pellet ka jooɗoɗuɗaa, pellet o immoto ya wacce. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ndaare needi ɓurndi njaddude ni, la ilaha illallah. Adabul munazara. Nelaaɗo on, joomi men wi Nelaaɗo on, qul yeeto ɓe wi'a, la tus'aluna, on lannditoytaake onon ɓe heeferaaɓe. Amma ajramna, gaa e ko ko men woni faggitaade e bakkaatuuji menen julɓe ɓen. Wala nus'alu, menen kadi men lannditoytaake ñande darngal, amma ta'maluna, gaa e ko wonɗon gollude kon, men innataa onon ko bakkaatu wonɗon waɗde. La ilaha illallah. Annasu fi niyam illa man rahima rabbi. Ndaare Nelaaɗo no taƴande hoore mum, taƴana julɓe ɓen fow, ajramna, hiɓe dirnande heefera ɓen al ijram, ɓen na ta'malun. Si ko enen, la tus'aluna amma a'malna wa amma tasarrafna, wala nus'alu amma ajramtum. En lanndataake bakkaatuuje banndiyagal ko jokkuɗo. Parce que ko ɗum jokkuɗo. Menen non ko golle laaɓuɗe men jokki. Kono yaaretee. Ene, alaysa hadha huwa rasulullah? Akana fi shakkin fima fihi? Joomi men wi, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." At-ta'assi huwa an taf'ala ma fa'alahu rasulullah, kama fa'ala wa li ajli annahu fa'ala. Ndaare ya, ndaare ya. Qul wi'u, la tus'aluna, on lannditoytaake ñande darngal. Ka aanin on. Amma ajramna. Menen julɓe ɓen, ko men faggiti bakkaatu, men dundarankinni, men waɗi banndiyaagal. Ta on hulu Joomi men lanndoytaako on fii ɗum. Accee ɗon. Si ko men bonɓe, si ko banndiyaagal men woni, si ko ɓoylaare, wallahi Joomi men lannditoytaako on fii ɗum. Ta on hulu fii ɗum ɗon. Wala nus'alu, menen kadi, men lannditoytaake, amma ta'maluuna, ko on ɗon gollude kon e moƴƴere, ɓay ko moƴƴere faamuɗon. Needi timmi. Wiɗen, "Haadha bayna al-muslimina wal kuffar. Fama baluka bayna sunniyin wa mubtadi'in? Fama baluka bayna sunniyin wa sunniyin?" En haani heɓude nde deftere ko e janngen nde, Adabul Munadara lil Allama Muhammadul Amin Shengeti rahimahullah. Janngen nde nde, foppu mayre kadi. Adabul Munadara. En tawa en annda o fannu aslan. Haada fannun yudras. O ko fannu janngeteeɗo ni. Ino jeya ko ɓuri mawnude ko jaɓinta yimɓe ɓen, tippitanagol ɓe ka haala. Hara taƴanaali ɓe, a taƴanaali hoore ma. O yiɗo nelaaɗo taƴaali hakkunde maɓɓe e heeferaaɓe. Ene nelaaɗo no huupi, hutiti hakkunde mum e joomi mum. Na waawi wiide ɗo hakkunde an e joomi an, ko ko ɓe jokki ko kufu. Si ɓe maayi e ɗum, ɓe naatoya yiite. Mi sikkitaaki ɗum. Sinaa ɗum mi jokkay ɗum. Hino laaɓanin mi, si mi tabitii mi maayi e ɗum ɗo, miɗo tanjini aljanna ɗo. Kono alaa suus, taa wonande ɗum mo pooɗondirta. Sa taƴirii ni, haray ko a bewɗo. Ayno ɗo nelaaɗo men o. Ɗo laaɓii koy. Han Annabi Ibrahima yi'uno ka Suratul Baqara hakkunde maɓɓe e Numrud ibnu Kan'an. "Fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi." Na ɓe darnumo ɗo, fa buhita alladhi kafar. Ka ɓe nuna fenay. Idan, musidɓe julɓe, janngen ndi needi, needi munaqasha e needi munadara. Jalla wa ala o wi, naare kadi ɗe ɓeydi kadi njanɗude. O wi, "Qul", wi'u, "yajma'u", mooɓitoyay, "baynana", hakkunde amen menen julɓe ɓen, "rabbuna", joomi amen mooɓitoyay hakkunde amen, "yajma'u", mooɓitoyay hakkunde amen e hakkunde mooɗon onon heeferaaɓe ɓen. Waɗoyay ɗum "rabbuna", joomi amen, "wa rabbukum", e joomi mooɗon. Ɗum woni taqdir on. Summa, so tumminiroyi en, "yaftahu", o ñaawoyay, "baynana", hakkunde amen e mooɗon. O waɗiray ɗum "bil haqqi", goonga. O jonnitoya jon goonga, goonga naata aljanna. O jonnitoya jon meere, meere o naata yiite. Laaɓowi yo ñande darngal. Ɗo en ɗaɓɓitay woni. Ko waɗi "wa huwal fattahul alim". Kanko tun waawi ñaawde e gandal. Ɗo kadi si ko woɓɓe ɓe wiyay Nelaaɗo sikkitike e tawhiidi o. Gollondiral waalingal ɗo ngal. Ɓay Nelaaɗo holli ɗo laaɓoyi hakkunde maɓɓe e heeferaaɓe ɓen wo ka joomi men tun. Ga on piiji ɗin haray ko en ɓeyday ɗaɓɓitude tun. Kono ɗo wonaa ɗum ɗo woni. Ɗum ɗo ko ɗum ɗo wiyetee at-talattufu ma'al mukhalifi li yu'mina. Ko yaa newudo e makko fii yo waaw tawtude, fii yo waaw lannditaade. Yimɓe ɓen no muuliɗaa e jaɓangol mo ɓantataa hoore mum e dow makko kanko. Yimɓe ɓen no muuliɗaa e jaɓugol ɗum. Kono sa taƴay tun piiji ɗi, aray kara an yarata. Ko ɗum si Jalla wa Ala o wi'i, "Wa huwa al-fattahul alim." Joomi men wi'i non jooni, lanndiiɓe e heeferaaɓe ɓe wonnoɗaa yewtidude e naanen ɗo jooni iwaama ka munaqasa. Ka munazara dirtaama jooni, ɗo ko jonde munaqasa wonno. Munazara ko ɗum woni daw'u on ɗo jooni ndaari ɓay iwaama ka munaqasa. Qul wi'u aruni hollee lan alladina ɓen alhaqtum ɓe tawtinɗon bihi Allahu on shuraka'a kafideteeɓe, kalla on fenay ɗo kisan. Na goonga. Bal si ko woni huwa Allah, ko kanko tun Allahu on woni al azizu tedduɗo fooluɗo, al hakimu ñeeñuɗo. Ɗum ɗo e ɗum ɗo to ko gootum. Bi maana siɗa ñaawde fedde, hay si ko heeferaaɓe, fedde biɗayankoore, ɗa jooɗii ɗa ñaawde e maɓɓe, ko ɓe waɗi no ɓe fewnori, usuluuji maɓɓe, bida'aaji maɓɓe, ino serti ɗa jooɗodii e maɓɓe, ɗa yewtidude e maɓɓe fii ɗin. Ɗum ɗa no puɗal naange to, ɗum ɗa no mutal naange to. Sa taƴii ɗo a wii kaariiɓe ko heeferaaɓe, fedde kaariiɓe ko heeferaaɓe. Ɓen ni meɗen faalaa en jooɗo, munaqasha fii nden toɓɓere. A wii awa, on jooɗike. Eɗe moƴƴa de. Ɓen ni ene ko on ɗum faamuɗon fedde kaariire, ko julɓe kaa ko heeferaaɓe. Ka lanndanoɗaa to fii maɓɓe a taƴuno pattu wallinɗaa. Si a fillitike ɗum ɗo ɗo, holli ko a lorrowo Islaamu an. Ko waɗi sa wii ko ɓe heeferaaɓe, ara ko to fokkitirton yewtirgol. Ɗon ko usuluuji ɗin liɓata. Mo waɗi huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari. Sharia bi maana hujja ñiiɓi e makko. Subha ittaama e makko. Karamokooɓe gaynooɓe jooɗodii e makko. Feññinanii mo, o faami, o jaɓaali. Haray on ɗon ko keefeero. Ko fedde nden fof wonɗen wiide. Naa ɗum wonɗen wowlude ɗo. Ko fii ma faalaɗen e yewtu, kaa ko fii fedde nden. Ko fii fedde nden. Liɓee usuluuji fedde nden. A taƴataa tun liɓaa ɗo. Sinaa ɗum haray alaa ka fokkitiron. So a wii ko mi julɗo, an ko a keefeero, maa ko a julɗo ko mi keefeero. Haray ko ɗum yewtete. Ɗum ɗo yaata, siɗa yewtidude e yimɓe tigiri, hino serti siɗa yewtude fii maɓɓe. Ka munaqasha na goɗɗum. Fiw. Kono so tawi a jooɗoto wi'a, "A ɗo ɓayri ɗen anndi ko hakkunde yimɓe sunna ɓen e yimɓe bida'a ɓen jooɗaa ɗo. Onon ko on bida'ayankooɓe, falillahi alhamdu. Menen ko men sunnayankooɓe, salafiyankooɓe, alhamdulillah. Meɗen faalaa ndaarude no tawtiron men." Kamɓe kadi si ɓe ɗetti ɓen ko non woniri. Menen kadi ko men sunnayankooɓe, salafiyankooɓe, alhamdulillah. Onon ko on bida'ayankooɓe, majjuɓe, majjinooɓe, meɗen faalaa yo joom men fewnu on. Si goɗɗo ɗettitii ɗo konngol, ɓe wuttondiray. Ɗo wonɗo hakkunde maɓɓe on ko e hannu ɗo, ɗo. Innde gooto woltotaa ɗo hannde kadi, ɗette paɗe mon nde yaw. Na ɗum fiiri de. Kala yaltinaaɗo ka fellitino ɗon, naadoyaa ka yiɗaa naatude, hawre waɗay. So a ardii ko a sunnayanke, taare ko hakkunde men nga. Kala ko welduɗaa e goɗɗo ɗo, so on jooɗike, a takkike haa a rondanike suudu, a rondanike mo suudu, a ƴellike, a tekka, hannde ara tekka, ƴelloɗaa kadi. Wi'a, "Akhi, ɓayri de ko joom men hawti en ko diina, ko laaɓangol ma reedu on ti yiɗaa ko lorrata ma. Kono akhi, a woniino bidaayankoojo laaɓuɗo pos, eto yalta e ɗum." On haɗa. Ka. Ah, ko bidaayankoojo? An ko a keefeero. Parce que ko yottagol hoore o waɗata. Na, si ɓettiima, yo mi yaltu. Ye, est-ce que min minni ko a keefeero? O, way. Kono an ko a keefeero non? Hawre waɗata. Ɗum bi maana mo ñaawi ko haana ñaawude ko hawre addata. O yi adabul munadara on. "Qul aruni alladina alhaqtum bihi shuraka." Ɗo ko ɗum ari ɗo. Kalima takdib. Ene e munaqasha. Hakkil no jaɓi a fewtu wowruɗo. Ko wana goonga. Wiyama a fenay. Na? O wona ko wana goonga, aɗa laaɓa. Na goonga few. Munaqasha jaɓay wiya ɗon ɗon a fenay woni. Ko honɗum o woni? Ko ya wi o fenay? Ɗa nden no wi'irta ɗon. Ɗon ko wowluɗaa ɗon kon. E yer ko mi ɗaɓɓiti kon. E yer ko mi yiɗi kon. E yer ko mi faamunoo kon. Ɗon no hatonjinni ɓeydugol ndartugol ka ɓettuɗaa ɗon. Miɗo faalaa yiide ka yiɗaa ɗum. Halas. On na, min de ko e deftere kaari mi. Ɓannani en nde ndaaren yiide. Ta wi o fenay o. Ndaa ɗum o feƴƴataa ɗon. O yii needi munaqasha no woɗɗondire ko woni ka yaasi ko. Ɗi réseaux sociaux ji na needi munaqasha alaa e ɗum ko. Komo ɓee no ɗaɓɓude connexion. Itta kooƴe haa haara. Naata e cuurum on mbaara gooto anndaa ka o jooɗi. Waɗa audio bugo. Si tubboyke toon fof sooƴa haa te, "Ye o si, an ko honto wonɗaa, akhi, an ko honto jooɗorɗaa? Min si mi anndi ka wonɗaa, mi régilay fii ma." Eey, a yahantaa ma so wolani ma ka woni, a suusaa ɗum. Ko e ɓettu ɗum, si tawi ko bahsun ilmi faamondirte. Akhi, kon ko wolɗaa ɗon e yer ko mi humpitii kon, min naa non mi faamirno. Ɗa waawi lan wallitaade mi ɓeyda yi'ude ɗum. A, min de mi yeggitii ka mi yi'unoo ɗum. A ɗaɓɓitanii en haa yiitaa. So artoyo addaali, wi'a a yiitiino ko wiinoɗaa kon. A, min de miɗo yii ɗo nokku goo, mi anndaa so a yiino ɗum ɗo. Hollaamo ɗon, hara o heɓii jooni ko hawtindira e ko o wowlunoo fenaande nden kon. O haɓataa. O jaɓay kadi koy, o jaɓay. Parce que mo yiide ko woni fende kon no wirtaade. Alaa alle woni mo fennude. Kono an a fenday mo tun, haɓo. Jooni noon ko ɗum kadi réseaux sociaux ji, goɗɗo naata e ɗo e groupe wi'a, "Akhi, ɗon, o mo numéro mum gayni cori 75 ɗon, a fenay woni. Ɗon, an, o mo mi appuyé e hoore numéro mum on ɗo, ko a kaddaab." Min tigiri, an tigiri. Mi yehi noon. Hada la yanfa'u shay'an. Ɗum ɗo naa fii yo moƴƴini. Ɗo nafata fus. Idan, Jalla wa Ala wi, "Wa huwa al-aziz, huwa Allahu al-azizul hakim." Ndaare ñeeñal no wallinir ɗo ko honno munakasa waɗirte. Hada yadullu ala hikmatihi, Jalla Jalaluhu wa Azza Kamalu. "Wa ma arsalnaka," men neliraali ma an nelaaɗo. "Illa," si wona, "kaffatan," ko fii fop, "linnasi," wonande yimɓe ɓe, "bashiran," ko a weltinoowo fow, "wa nadhiran," ko a rentinoowo fow, "walakinna," ko woni tun, "akthara nnasi," ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe, "la ya'lamuna," ɓe anndaa, ɓe faamataa ko wowlataa ko. Jananɓe ɓen fop faamataa ko nelaaɗo yewtata si ɓe janngaali ɗemngal Arabu ngal. Ka, ko ma etoɗen faamugol ɗemngal Arabu ngal, etoɗen faamugol Qur'aana o, etoɗen faamude sunnaaji nelaaɗo ɗin, si nelal maɓɓe ngal huuɓita en. Si naa ɗum, haray ko honno faamirten? Hay fus. Awale nelal maɓɓe ngal no ari kaafatan linnas. Wa nahnu minan nas. Ko ɗum si ko ma etoɗen, ko foofuɗen wo ko foofuɗen. Haa annden ko Qur'aana wowlata, ko honɗum sunna wowlata. Ɓe wi'ay waandu ko ndu foofi, wo ko ndu foofi, yo ndu ƴaw haa ka bukkol mayru mooƴataa ka leydi, ndu jooɗoo ɗon. Si bukkol waandu mooƴii ka leydi, alaa ka ndu wullitoo ɗum aduna o fow. Si ndu wi'i, "Ndaaren bukkol an nganngu no ñaami ɗum ka leydi ɗoo." Ɓe wi'i, "Ka leydi bukkol ma ñaama?" Hii. A waawataa ƴawde? Miɗo waawi, kono ngannguuji ɗin kan no haani aynitude piiji ɗin. Ko tawide ka leydi o ɗi ñaama. A ƴaway ɗum. Aha. Jooni si tawi a woni julɗo, ndaare moƴƴa de, mo hunjaaki Qur'an, firaa Qur'an, waawataa noddinde, waawataa darnude, waawataa humude dewgal, waawataa lootude fure, waawataa juulude fure, waawataa wattinde fure. Gaynaa huunde, muslimun no jinda tun. No jinda tun. An ko a honɗum? An. Eh? Ɗiɗo fof a waawata. Ko hewti o ko wallite en ɗo. Habbe ɓe arde, ɓe arde, ɓe woɗɗa, habbe ɓe arde. An ko a honɗum e o société an? Ko a mbiidu. Ko a mbiidu. Mbiidu woni ko goɗɗo alaa haaje mum e nder suudu ndun jooni. Si goɗɗo soodi ɗo Gloria mum, si ɓiraaɗan ɗon no nder ton, haray ko Gloria mum. Si kun wancinaama, kafe yaraama, kun joɗɗinaama ɗum, kun wontii ka suudu mbiidu. Jooni fitto si accoyi kun ɗon, haray o falji, ko yo naɓur kun. Kono so fitti noon, tawi kun udditaaka, o naɓuri. Ɓen na addoy kun. Eey, julɓe buy ɗo, illa man rahima rabbi. Ɗiɗo fof ɓe waawataa ɗi waɗde. Ɓe waawataa noddinde sella. Ɓe waawataa darnande julde sella. Ɓe waawataa feƴƴude yeeso julna yimɓe ɓen. Ɓe waawataa wattude julde si boniriiɓe. Ɓe waawataa humude dewgal. Ɓe waawa. Ɓe waawataa lootude fure. Ɓe waawataa kasanginde fure. Ɓe waawataa juulude fure. Ɓe waawataa wattinde fure ka nder ɓerɗe. Ɗiɗo fof fewni ko wo, ko maa ɓe wontira ɓaawo haa ɗon feƴƴe. Himo jinda ɗo kadi ko tew ko julɗo. Ko tew. Julɗo ɓii julɗo. Dimo ɓii dimo. Ɗiɗo fof sa waawataa, aray ko a miiɗugo ka diina ka, aray ko a bagage yi tum. Aray moƴƴaali. Idan, ko maa etoɗen, ɓayri diina kan. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. No waɗɗori noon Aarabuɓe yo ɓe faamu ka diina. Ko noon waɗɗori en yen faamu ka diina koy. On anndi ko ɗum ɓaleeɓe, jananɓe, attiiɓe en ɓen. Ɓe faamuno nde faamande, ko enen en faamaani. On anndi karmokooɓe ɓurɓe mawnude e ɗee mofte, o umma islamiyya, ko ɓaleeɓe woni, jananɓe, naa Aarabuɓe few. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, defte no woodi jantiiɓe ɗum. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko Africain ɓe, ɓaleeɓe, portooɓe, ɓe tawata naa Aarabuɓe few woni moolanaaɓe. Imaamul Bukhari wonaa Aarabuɓe. Ɓe fuɗɗoren ɗo. Donngal ɗo gaɗi moolanaaɗi kurkaniiɗi Islam, wonaa Aarabuɓe. Ɓe janngu taw haa ɓe waawi ɗemngal Aarabu. Ɓe janngi noon Aarabu. Cheikhul Albani wonaa Aarabuɓe, ko Albaneeɓe, portooɓe. Ɓe wonaa Aarabuɓe noon, ko portooɓe. Ɓe kusii haa ɓe watti jannude Aarabu ɓen Aarabu on. Ɓe kusii haa ɓe sellinanii Aarabu ɓen maakuuji Nelaaɗo maɓɓe on. Ko ɗum wiɗa. Cheikhul Albani ko Aarabuɓe, e ɗuma, ko portooɓe, Albaneeɓe. Ko ɓe Alban. Ɓay ɓe fuɗɗike janngude, ɓe wi Aarabu on maa jannge. Ɓe huññino Qaamuusul Muhiit. bil Fayruzul Abadi. Ɓe wi'i ngal ɗemngal Arab mo faamaali ɗum, faamataa diina. Ɗum ɗo na samaka. Ɓe hunji nde few. Hafidahu an zahri qalbihi. Ko ɗum si na ɓe wata ƴettude ɗi baakuuji Nelaaɗo ni. Ɓe wata ƴettirde ni. Summa bittali araban wa ajaman, ajaman wa araban, foppu no jaɓani ɓe annahu arifun bi ilmi al-hadith. Fii honɗum? A waaway ɓe añude haa hewta ka lowre ka ɓe waawiri ɗon. A wallitoray ɓe. No wooduno ruttooɓe ɓe masalaaji ɓe fotta. Si hewtii ñaawugol hadis, hara ɓe alaa tan ko ɓe marnoo kon kamɓe. Ɓen nay ɓanna nin ɗon silsila Albani on. Fii kala huwa mutatarrifun fil umur. Kono addi ndaaren ɗo. Ɓe ɗettana ɓe ɗon on ɓe feƴƴa. Enen sikkuɗen sen wakkilike, en waawataa yonnanaade ɓe Aarabuuɓe nde huunde, ɓe yi'a ɗum, are wi'en ko ɗo rewetee ɗo. No waawi wonde koy. Kono enen en yiɗi yondinorde bokku, en yiɗi yondinorde seeɗa. A yi'ay goɗɗo no waynoo ɗo janngoygol duuɓi ɗiɗi, nani tana. Duuɓi ɗiɗi. Mo faalaa yaade ɓeydoyde ganndal 2 ans. O yaade kanko muynitoya ganndal. Hara non o heɓi, o heɓaali, o arta non o wona poson, lorro o mofte ɗen. Faamini no anndi, annda, a wonay tun en no duuɓi ɗiɗi aaden no Mauritanie. Duuɓi ɗiɗi aaden no Misra. Duuɓi nayi aaden waɗi ɗum Saudi. Duuɓi nayi no memmina fii ganndal. Duuɓi nayi. Ɗum memminta. Ɗum memminta ko ma janngen, hino ɗo aaya o. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Nahnu minan nas. Ɗen haani etaade haa enen tigi wonen yeeso e ngal ganndal e ka diina. Sen etike wonen. Donngal e karamokooɓe yawtuɓe ko ɓaleeɓe wonnoo. Donngal e yawtuɓe e karamokooɓe ko maccuɓe ɓaleeɓe kis wonnoo. Hara woɓɓe hay paɗe alaa. Ata ibn Abi Ribahi, Mujahid en, Ikrama en, ɓen fof ko maccuɓe simple wonnoo. Kono ɓe woni marji'ul umma fi din. Na Aarabuɓe ɓen. Kere ɗum kere ko satti tanjinde si on tii felliti. Kono enen en yiɗu mbuuɗi buy, yiɗuɗen ganndal seeɗa. Mbuuɗi seeɗa yonataa en. Haalis, ko on tii heɓi wo harayno ɗaɓɓude tun sinca pilaasoy ka ɓeydoo yaññeede. A udditay Senegal haa heewa, udditoyaa Lagine pilaasoy. Udditoyaa Bissau pilaasoy. Udditoyaa Côte d'Ivoire pilaasoy. Wonaa non jinno hakkunde ɗo. Ko defte jelu gaynɗaa janngude ton. E meɗen heɗaade waajuuji ɗi, meɗen heɗaade. Anndaa si ko heɗagol tagiraɗaa, est-ce que anndugol gollaa? No hulɓini. Eyi, ɓeyden sooɓe nan. So yii haa jooni, ɓe mari ɓe waawataa firude Qur'aan, foofere Qur'aan ɗum. Foofere Qur'aan ɗum. Ɗum ɗo haananooma feƴƴeede, neeɓi. Firugol aaya Qur'aan, jumla aaya Qur'aan. Haa jooni koye ɗum wonɗen patinde. Jooni noon ɗen faala ɗowgol mofte ɗen naɓen ɗe honto? Hay Qur'aana ko ɗe, qaamuusu maɓɓe on en anndaa. Muskila. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhiran, walakinna akthara nnasi la ya'lamun." Kayfa ya'lamun idha lam yata'allamu al-arabiyya? Kono ɓe faamirta diina kam, ɓe janngaali ɗemngal diina kam. Alaa ko sattani en ɓuri janngugol lugal arabiyya. Ɗum ɗon ɓay tun ko maa huññe, ko maa rewte, ko maa coko cakanne. En dogay tun. Ɗum le maa janngen nahawu tigiri, janngen sorf tigiri, janngen balaaga tigiri, janngen luga qadiima on. Na o luga bakkaala ɗum, na ɗum. Luga soodir ɗum e yeeyir ɗum e bitik, na ɗum. Lugatul qadiima. Bi maana al kalima, gila Burda haa Sittu Shu'ara al Jahiliya, hara ɗee ɗoo a fiinay ɗe. Rewtana Mu'allaqatu Saba wal Ashara. Hara a anndi ko Arabu wowlata ko. Naatana nahawu, tappa haa fiina Alfiyatu Ibni Maliki. Na ya fiinude dey, ko ya fiinude. Iyo, hara a anndi ko jokka. Lamiyatul Af'al, fiinaande. On anndi na ya fiino wonde wolde. Ko ya janngu haa watta fiinude ɗen. Ene, on say si Qur'aana wowlaama, a jiɓoto no wowlira. Ɗon on ti ko jooɗo tun kadi heɗo fiine ɗo waɗe tarjama on ti jonne, o inna o wari mawbo ma. Gayni akhi ɓe firi Qur'aan. O ngagganaama Qur'aan. Ɗum ɗo ko ko fokkitira fii ya janngo e non ganndal Qur'aana ngal. Kala ɗettuɗo ɗum wi gayni, haray kanko anndi so gayni. Ɓay a fottay ɗo jooni goɗɗo adda naho o irgo pilti paltano ma haa wi'a nani ɓe wirno de. Ɗo ɓe wi'ano ɗum ɗo. Jooni noon to fokkituɗo. Kono aɗa sugo e ma. Gasi. Idan, walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Musidɓe julɓe, torondiren janngugol, janngen. Torondiren janngugol, janngen. Arana en janngintinno kadi. Wa yaquluna, hiɓe wi'a, mata, ko honde woni hadal wa'du, nde ɗo fodore, in kuntum, si tawi on laatike, sadiqina, ko on goonguɓe. On yii ko ɓee ɗo woni arde lanndo Nelaaɗo ko honde darngal daroto. Ko sikkitiiɓe darngal, joomi men wi'i ɓe yewtire dow ɗa ni, wi'i ɓe darngal alaa. On anndi adamul munazara no woɗɗi en. Idan, wa yaquluna, hiɓe wi'a ɗum ɗo. Joomi men wi'i, qul, wi'u, lakum, no woodani on, mi'adu, fodore. Yawmin, ñalaande nde tawata, la tastakhiruna, on nennitantaake, anhu, ga e mayre, si nde hewti, sa'atan, hay waqtu, wala tastaqdimuna, on ardinantaake e muɗum kadi, ko bonnuɗon wonde timmay. Ajalan wa ajalun musamman indahu. Laje ɗiɗi no ɗon. Lajal gooto fof maayata, lajal ñande fof immitoto. Wa qala, wi hino ɗo tippiro ngon hakkunde jokkunooɓe e jokkanooɓe kadi. Haa jooni, joom men no jokki fii ɗum yo laaɓu. Wata gooto humo ɗo e goɗɗo, reppo e goɗɗo, haa on bonnana mo yeeso. Laakara ɗo, si etaama haa takkaama, hewtiroyaama ton, mo bee ko kumfen hoore mum. Ko nafsi, nafsi woni ton. Wooyi kaari, nafataa ton. Alaa. Ko nafsi, nafsi. On yii koy, hadisu shafa'a on ko akbaru shahidin. Kala julɗo marɗo hakkil, o janngay on tun, o watta hakkil. Hadisu shafa'a al uzma, al kubra on, si jama on foppu immike darike, darama duuɓi 500, wonki foofaali, hay tiiɗini, fii wata lande, ko on wonɗa memminde ɗon. Hay e gooto, fop, fala tasma'u illa hamsa, foppu no ne'i, duuɓi 500, hara goɗɗo dillaani. Joom men wi ko fii yo on anndu ko nde ɗo wiyetee ñalaande daragol. Daree taw haa anndon ko daretee ɗum. Duuɓi 500 dare, hara gooto memminaani. Ko ɗon non annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen wi'ata, enen, ɓayri ko enen joom men suɓinoo neli e ɓee yimɓe. En ndaarataa gooto e meɗen mo imminten, o tefana en ka joomi me'en. Joomi men ñaawa tagoore nden iwa ɗo daragol ngol juuti. Duuɓi 500 no dara, akhi. Sa juuliri darnde hisbe, ɓe inna a darni darngal aduna ga ka. Eyi, na darngal men, na darngal haaldude. Ay futuro suuma. Sa juuliri ko ana ikhlas, e Kawsara, Asiri, ɓe inna tawi ko futuro suuma ni, na darngal haalda. Ko waɗeña jama on hetto. Na ɗum, darngal e ɗum no serti. Duuɓi 500 darete, fii yo annde darete hannde. No fuɗɗe ñaaweede. Ɗo no jooni, ko honɗum woni ko faameten ɗo? Annabaaɓe ɓurɓe mawnude ɓen, ulul azmi minar rusul. Gooto fof ngantinoto yaagol yewtida ɗon e joomi men fii tagoore nden. Si a haldii ɗo non e goɗɗo an fii ɗo. Ɗo, fii ɗo. Haldaa ɗo e goɗɗo kan, annabaaɓe e nelaaɓe woni ngantinaaɓe. Ɓay ben men Aadama attete yahaneede, ɓe inna yeyi, tan yahan ɗo ɗiɗo. Ben men Aadama woni awwalu makhluqin. Joomi men tagiri ben men Aadama junngo mum ngo. Teddini mo haa wi yo malaykaaɓe ɓen sujjan mo. Teddini mo haa honni mo ka nder aljanna. Hakkunde ɓe no moƴƴi dey, yahen wi'en yo tefan en jamaa on ñaaweeɗi waɗo. Ben men Aadama si araama tawaama, hiɓe dari, ɓe inni ben men Aadama, "Ya anta abul bashar, khalaqaka Allahu bi yadihi, wa asjada laka malaikatahu, wa askanaka jannatahu." O yii neemaaji ɗin addaama. Tefane en jamaa on iwa ɗo. Ben men Aadama inna subhanallah. Mi suusata. Mi suusata ɗum ɗo. O waɗananno ɗii ɗo fow, kono o haɗanno leggal mi ɓattingal. Miɗo anndi ka min waynondirno. Mi memminta ɗo haala mi fuɗɗitoro fii ngal leggal. Yahi nokku. Abul Bashar. An e goɗɗo ɗon haldi ɗo, fii ɗo. Ko regiloytee ɗo o. An mo regilanay ma ɗo goɗɗum. Ɓe yahana Annabi Nuhu, Annabi Nuhu wi'a min miɗo gerduno e joomi men haa ɓiɗɗo an on ɓisi, haa joomi men wi'ata wattu ɗum. Ɗon wuluno ka men waynondiri ɗon. Miɗo huli tan men min ɗo men fuɗɗitoro fii o. Yahe nokku goo. Ɓe arana Annabi Muusa. Annabi Muusa wi'a wo Qibtiyankeejo mi bantino maayo on. Joomi wi'ino yaafike kono fii wonki no hulɓini. Yahe nokku goo tan ɓe fuɗɗiton fii on. Ko ɓe adda nganto. Annabi Iisaa ɓen na yahu an, an anndi joomi men ko waɗan maa kon tagii ma ko aldaa e baaba, teddinii neene ma waɗi ɓe wacca haa ɓe gayni. Ɓen na Banu Israila wi'ino min ni yo ɓe rewan min e neena. Ɗum no wengi ɗon taw mi memmintaa ɗo haa ɗum fuɗɗitore ñaawoore nde. E musidɓe. A mari ceernoojo wowloyoowo ɗo, billahi, ɗo, ɗo, ɗo. A mari ustaasjo wowloyoowo ɗo, ɗo. Ɗum wowloyta o. An yo mo haldata fii ɗo, hino ulul azmi minar rusul. Gooto fof no weƴƴinde, weƴƴitude ko haɗata wowla. Suusata ɗo habbitoɗen. An noon ɗa haldide e goɗɗo simple fii ɗo. Tawi majjondir tun no jorta. Fii laakara. Ta haldude e gooto fii laakara. Gollu. Gollu. Tilka ummatun qad khalat laha wa lakum. Halas. Terto haldideede fii laakara. Laakara on e gollu yaha. Naɓora ko golluɗaa kon. Ɓe arana Nelaaɗo. Nelaaɗo ɓe maaka ana laha. Ɗum ɗon ko min Joomi men okkuno. Ko min kadi ɗum heerani. Ko min kadi ɗum habbora. Hari ko haa tun annden hewtii ka waɗetee ɗon. Jooni miɗo yaada mi ndaara. Miɗo yaada mi ndaara. Nelaaɗo maaki miɗo yaada mi ndaara. Hiɗa haldide e goɗɗo ɗo. Fii ɗo. Ɗum ko ɗaynaniijo jama on accu ɗum. E gollu. Qul i'malu. Ko ɗum Joomi men wi'i. Fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Golle. Terte haala wingi. Nelaaɗo on aray suuya sujja tahtal arsh. Joomi men longina ɓe waccirɗi Joomi men. Ko Nelaaɗo wacciraali Joomi men gila taga. Mahamid. Lam yusbaqu ilayhi lisanu. Ɗemngal meeɗaali rewde e sifa ɗi. Ɓe wacca Joomi men, ɓe wacca Joomi men, ɓe wacca Joomi men ka sujuudu haa. E Ceerno, ta halde goɗɗo fii ɗo. Ɗo welaa men min nde haala. Hino ɗo Sayyidul Bashariya, Imamul Mursalin. Ay no ɓe woni naatirde e piiji ɗi. Sa haaldi ɗo e goɗɗo ko no wiɗa. Nelaaɗo ɓe maaki Joomi wi'a, "Ya Muhammad, irfa ra'sak. Sal tu'ta, washfa tushaffa." On say non ɓe jonne ɗiɗo tati. Ɓanto ka sujjuɗaa ɗon jooni mi weltike. Waccoore nden timmi. A ardii ka rewetee ɗo. Min ko si mi waccaama ko mi jogii kon hetto. Maa ɗum goɗɗo memata. Irfa ra'sak. Ɓanto jooni. Sal tu'ta. Torolan kala ko faalaɗaa. Mi waɗante. Jooni, jooni an on, an. Washfa tushaffa. Ndaaru mo faalaɗaa yo mi yaafo, wi'a kaari yaafo mo, hara a yaada e makko. Ko ɓaawo ɓe iwtirde, ɓe sinca bid'aaji kadi ɓaawo ɓe. Enen en tardi haray. Ko iwtiri ɓaawo Nelaaɗo, ta sincu bid'a, ndaari mo iwtirɗaa ɓaawo mo. Jonnaaɗo garantiiji tati. Irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa tushaffa. Mo wiɗaa hannde mi yaafo, o ara o yaafaama. Kono non jooni, taw si ɓe wi'oyay ɗon an ya yaafo, o wayi. Ko ɓe innata, "Ya Rab, ibaduk, jeyaaɓe ma ɓen darike ko juuti. Naange ngen wuli, darande nden juuti, sonja on ɗuuɗi, lakkere nden ɗuuɗi. Joomi mi torike ma. Ar ñaawa jiyaaɓe maaɗa ɓen. Yahoowo aljanna yaha fowto, yahoowo yiite yaha jokka kañum kadi golle mum. Ɗo on ko ɗum ɗon tun mi tori, yaafo goɗɗo alaa ɗo. Arii taw ñaawa." Wa jaa rabbuka non fokkita. Ko ɗum ɗo ittata joom men ka won ton ara. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan, saffan. Si joom men ari ɗo yo noddu gooto taw, ko jahannama o attoto noddude nange ɓanne. Wa ji'a yawma idin bi jahannam. Nelaaɗo ɓe maaki, yu'ta bi jahannama yawmal qiyamati, wa laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Si ñaawore fuɗɗe. Mo ɓe annda si falji ɗo, ko ɗo fokkiti. Nge mari lagande, guluuji 700, ɓoggol no haɓɓa e lagamal fow. Ɓoggol fow guluuji 700, malayka no banngini no pooɗude nge. Ɓe adday nge haa nge ɓatto. Si nge foofi nge natta ɓe haa ka ɓe iwnoto. Ko nge habbi en. En yeddi joom men ara no huɗi. Ɓe busira nge ni, gudu gudu ni, ni haa nge kosta nge daroo. Joomi men wi'a hannde non heɗe moƴƴa mi wowlana on ɗo ka wonɗen ɗo. Bi izzati wa jalali, on yii yiite ngen, foy na hii, o inna la tansarifuna al yawma wa li ahadin inda ahadin madla ɗo. On iwataa ɗo hannde, yahon kala ka yahoton, hara tagaaɗo no tooñi tagaaɗo, hara mi ittaali tooñe ɗen. Mi wondiri teddungal Allah. Naɓorɗo ɗo tooñe o woni soy. A waccen tooñindirɗo na. Fala tadalamu wi'a ka. Idan musiɓɓe fii darngal si anndaama, jama on ɗuytoto seeɗa. Piiji ɗin ko habbi en kon, en faamaaɗi hay. Jahannama si tawi ko ni daasirte adde, tawi ko fii ma nge addira, haray wattu hakkil. Idan hino ɗo yewtere nden joonoyi, ɗo laaɓani en laakara on, jogiiɗo hakkil, wata haldidu e gooto fii ton. Fiw. Ɓay hay ɗo, yaa jonnu ɗo 50 millions ma CFA, fii tummum leydi Lagine, a meeɗaali tippude Lagine, a anndaa Lagine, ɗum wooday ka rewaa, ka rewetee ton ɗuuɗay, si wi'ee kun hettoyto ka. Ko wi'ata taw Lagine, honto woni Lagine? Ko honto woni, ko honto taw e nder Lagine? Foti filma ɗin terenji adda. Ɗum ko ma coke haa laaɓa. Si tawi hiɗa Sénégal, a haldidataake Lagine, ni tun waɗa kun ma hooloɗa, ma ceke cekennoɗa. Lanndi mo haldidata fii laakara on lanneteeɗa. Si laatoyaaki non. No haldirɗen non. Yo jaabiima ɗum. Ay no waawi ronkude laatoyaaki. Si en yiidoyaali non. Yo jaabiima ɗum. Si mi attike ma maayude, honto mi habboto ma? Si attike lan maayude, honto mi taway ma? So wii mi anndaa fii ɗii ɗoo, ɓayde on yaadata, firte ngeygu ngu, firte aldigal ngal. Wi'en firti, parce que si mi maayi, mi anndaa ka mi habboto ma, mi anndaa nde maayata tawaani. Si a maayi, mi anndaa honto mi tawoyay ma. Si tawii ronki laatoroyde no ɗaɓɓirɗen ɗen non, ko mi wonno ma waɗande ko, honno ɗum waɗetee? A ɗon ara perdi, a firte. Firte, honɗum woni goonga? Jannge. Yo holle ko Nelaaɗo on addi kon waɗa. Wata gooto reppe ɓoggol wi'a naɓante ton. Gooto waawa. E yiɓe ene laɓɓen, ka e yaali ɓe. Gasi. Jalla wa ala wi seede mum e hino. Darngal si darike wa qala wi'oyay alladina ɓen kafaru yedduɓe lan nu'mina menen men gondinanta, men gondinta bi hadal qur'ani nde ɗo qur'anare few. Wala billadi wona ɗen defte bayna yadayhi wontirɗe yeeso majje. Woni kuffaru Quraysin wowlanno ɗum Nelaaɗo. Jalla wa ala wi Nelaaɗo, walaw tara sinno a yi'ayno, hara yi'ayno, hara yi'ino, idi zalimuna tuma nde ɓe tooñaynooɓe, mawqufuna hiɓe darna, inda rabbihim ka joomi maɓɓe. Yarji'u hino jaabo, hino rutta ba'duhum yoga e maɓɓe ila ba'din faade e yoga, al qawla konngol ngol. Ha, ndaare waɗi konngol ngol maarifa. Konngol ngol tawata welaangol, ngol tawata tedduɗo wowlantaangol e tedduɗo mu'um, tawata ngol tawata teddinɗo wowlantaangol tedduɗo mum, ko ngol ɓe wowlanta ɓe. Seede mum honto konngol ngol woni? Yaqulu hino wi'a alladina ɓen istud'ifu, lo'intininooɓe, lo'inanooɓe, lo'intinni. Ko ɗum ɗo woni haali on ɗo. Ustud'ifu, lo'inanooɓe, lo'intinni. Wi'a jokkeeɓe jaɓi jokkugol. Wi'a heɗeeɓe jaɓi heɗagol. Ɓe wi'anoya lilladina wonande ɓen istakbaru, mawnintininooɓe watti hoore mum dow maɓɓe, watti ɓe dow, ɓe jaɓi ko ɓe dow, ɓe inna ɓe hey onon. Lawla antum, sinno wanaano onon ɓe ɓe men jokkuno. Haa ittuɗon men ɓaawo Nelaaɗo, la kunna, men laatotono aduna mu'minin, ko men gondinɓe, ko onon haɗi men gondingol. Sikki ɗo yewtere men nde fokkitiino kaamil. Qala wi alladina ɓen istakbaru, mawnintininooɓe jokkanooɓe, lilladina wonande ɓen istud'ifu, lo'intininooɓe jokki. Ɓe inna hey, anahnu, kere ko menen, sadadnakum, sakkino on, anil huda, ga e peewal ngal Nelaaɗo addi ngal, baada ɓaawo iz ja'akum, nde ngal ari haa ngal hewti on. Kere ko menen salino jaɓon. Bal si ko woni naa ɗum, kuntum, hari on laatike onon mujrimin, kon bandiiji simple. Kon bandi wonno. Ari ɓaawo, fa aghwaynakum inna kunna ghawiin. Ɗo ɓe inni wo bal antum mujrimin, bal kuntum mujrimin, hay kon bandiiji. Ene ɗo, hino fokkiti yaltoygol kala ba ɗo. Si tawno noon ngurdam ma fof ko oɗo accirnoɗa, jooni ko ɗon yaltoyde, haray moƴƴaani. Eyi, etten piiji ɗin, acciren Nelaaɗo. Heɗitoɗen Nelaaɗo, jokken Nelaaɗo. Ko Nelaaɗo tun goy joom men yona. Joom men yona ka ɗiɗo. O nelayno ɗiɗo. O yona ka tato. O nelayno tato. Ko gooto o yona, ko on o neli. Ko ɗettata o ɗetto e juuɗe ɓe. Esi? Wa qala, wi alladina ɓen istud'ifu, lo'inanooɓe. Ɓe wi'ani lilladina, wonande ɓen kadi istakbaru, mawnintininooɓe ɓe jaabaade teddunooɓe ɓen ka maɓɓe aduna. Ɓe wi, hey, bal si ko woni, na men bandi wonnoode. Ko wiɗon kon ko men bandi na goonga. Bal si ko woni makrul layli, ko pewjooje mon jemma. Wan nahaare, pewjooje mon ñalorma hakkunde mooɗon. Ɗi waɗayno ɗon majjinɗon men. Istamurunana, tuma nde tawno hari on yamirayno men. An nakfura, nde men yeddata billahi Allahu on, wa naj'ala lahu, men waɗana mo andadan honooɓe. Hari on yamirta men ɗum. Ɓe alanda ɓe wi pat, ɗon de har men wonno. Ah, ko ɗon noon tan on gani. Ko ɗum si tawi no hulɓini ha, julɗo wi hay ko, hey, hay ko Allah o wi ɗum. Hay si ko Allah o wi ɗum. Non no hulɓini. Ɗum ɗo acce dey ndaaron ɗum ɗo, joomen no yewti fii ɗum kam, mi landaaki, landaaki. Acce taw hawji, mi landaaki wi, hay so ko hombo de wi ɗum. Hay so ko Allahu wi ɗum. Ɗon no woɗɗi. Neɗɗo hana seytinda hewtoya. O nganndi no woodi seytinoɓe galleji o, hey, hay so ko malayka tippi, o yaha. Ɓe tippike ko a yahata. Si malayka tippike, a yii ɓe, ko a yahata. Haya, wayntako. Ɗum ko haala wi tun non. Ɗum ko konguɗi hulɓiniiɗi tun non. Woɓɓe si moni ka aray ala hakki ko wowlira. Jalla wa ala o wi, jooni noon ɓayri ɓe yewti haa ɓe tawi natiija heɓaaki, tono heɓaaki, ko haldanoo kon huuwaaki, wa asarru nadamata ɓe fof, ɓe surri, ɓe suuɗi, an nadamata ni seɗe ɓe darodi ɗen nden ñande ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ni soyde ñande ni se nafata. Lamma ra'awul azaba, nde ɓe yi lette ɗen, ɓe andi jokkunooɓe e jokkanooɓe fof ko nder ɗo fokkiti, fof suuɗi ni se. Ɓe jokkanooɓe ko ni se honɗum soomata, ko honɗum men wattuno hoore amen jokketeeɓe, hanno men jokka. Ɓe soomay ɗe ni se. Jokkunooɓe ko ni se honɗe soomata, ko honɗum men jokkani ɓe jokkataake. Wa asarru annadama. Lamma ra'awul azab, wa ja'alna, men waɗi al aghlala, kolombooje ɗen, e mo fi anaqi alladhina, e daaɗe ɓen kafaru, yedduɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, hay mummunteeji ɗin, ko honkum waɗante kolombo wal? Na? Na sommi hoto. Ronkoɗa koye koye. No sommina, waɗa kolombowal sommina ka yaasi, ka ɓaawo ma. Kono kala reppa kun kolombowal. Si kun nangama e nder hoggo, ndaare ko ko watte ko. On anndi no woodi nangeteeɗi ka nder kono ara no nde kolombowal ngal? Ka ya nangataake. No nange, eyi, no woodi dammo e nangete ko e nder kowle hara ko wonde kolombowal ngal. No woodi dammo e somme hol, udditay koye baafe. Ɗo nganndi kamen no woodi baafoy, ko mawɓe moƴƴinayno, hara ko ɓoggol waɗete, ɓe waɗa timal ɗo, si ɓe duñi ngal, ɓe ɓorna poore on ngo. No woodi be'oy aray koye pallitango, fiw. Wala alaadu ɗum uddita naatida e kolombowal ngal nder ton, jinna ton ñaama, nange ton. Hay gooto solnanta ku. Ko nangama arɗo, ko luppe ku. Focce ku, ko ɓe wonɓe ɗi. Tum. Fii honɗum, ndaare tagaaɓe no waɗane ɗo kolombooje. Mi sikki ɗen anndi kolombowal. Yimɓe yiite waɗante kolombowal sina. Ko anndire ko kaari mo kaari ni. Ko ɗum repete. Kolombowal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ɗum. Hal yujzawna, ene ɓe no yoɓoye illa si wona ma kanu kon ko ɓe laatino ya'maluna hiɓe golla o waye. Ene, si julɗo non annda ɗum ɗo fof, ƴeete en kon no hulirta joomi makko. On. Ay, ala. Jalla wa ala, wa ma arsalna, men nelaali ha hande fi qaryatin e saare, e hoɗo. Min nadirin, hay rentinowo. Illa si wona qala, o aray, illa qala sina wi'ay mo, mutrafuha, fantimɓe saare nden, neminiɓe saare nden, mawɓe saare nden, mawɓe hoɗo ngon, accanaaɓe saare nden, ɓe wi'ay mo, "Inna menen bima ursiltum bihi, kon ko neliɗaɗon e mum adduɗon ɗo, hey, menen kafiruna, ko men yedduɓe, men jaɓata, men jaɓaali." Ɓe ɗo woodi. "Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha." Ɓe wi'a, "Hey, ko adduɗon kon men jaɓaali. Men jaɓaali few. Hay si ko diina men jaɓaali." Jalla wa ala o wi'i, wa qalu, ɓe wi'i, okkanooɓe jawle ɓen, ko ɗum ɗo ɓe mantorto. "Wo nahnu, ko menen, aktaru, ɓuri ɗuuɗude, amwalan, jawle, wa awladan, e ɓiɓɓe, wa ma nahnu, menen ɓe wonaali, bi mu'addabina, ko men lettoyteɓe goy, ko waɗi menen mari ko yoni ko men sottoroyo." Ko ɗum ɗo Abu Jahal wi'uno, kanko atti wolde ngol konngol. Nadr ibn al-Haris watti ɗon, Walid ibn al-Mughira watti ɗon. Ɓee ɗo fof, gooto fof e maɓɓe no marno ɓiɓɓe buy e jawle. Walid ibn al-Mughira no marno ɓe 10. Ɓiɓɓe worɓe. Arabu ɓen har si goɗɗo jibinanama ɓiɓɓe worɓe 10, hara ɓe wuuridi ɓe fof mo jooɗodi e maɓɓe, haray sina feƴƴiro mo ala marɗo valeur ɓuri. Hannde har ko ɓiɓɓe worɓe ɓe mantorto, ɓe yiɗa ɓiɗɗo debbo. Kono si goɗɗo jibini go'o, haa ɓiɓɓe worɓe 10 fof no e juuɗe makko, haray o suusaka e hoɗo ngo. Oya naadunoɗo nelaaɗo, bi jiwaari Kaaba, hari mo jogiiɓe. Ko ɓen fof o imminno jonni mo ɓe ka fawni jokkela. Hari jogiiɗo ɗum no mari valeur e maɓɓe moƴƴa. Joni noon o yii ko ɗum ɗo ɓe mantorayno. Wo meɗen mari jawle, Abu Jahal arno wi, "Nelaaɗo, Muhammad, nelaaɗo ɓe matina. Wo wiɗa joomi ma no mari yiite ka naadoya sifa amen." Nelaaɗo ɓe mati, o, min hay mi naatoy toon mi neɓata. Mi naatoyta ta. A anndi fi yon ɗum. Miɗo mari ɓiɓɓe ko yoni e jawle. Si joomi ma wi ma mi naata, mi ƴetta, mi jonna mo, o aynta ɗum ɗon mi yaha. Miɗo mari occupation ji ɗuɗɗuɗi. Ɗum mi alaa ka mi tardata, miɗo mari ɗum. Min fuu tardinoy ta ɗan darngal. Joomi wi, "Aha, gasi." Jawdi ndin e ɓiɓɓe ɓen hombo jeyi? Allah. Jooni a ƴettay ko a jeya, fii ya hetto. Si a nanngaama aduna ɗo, a portaama plainte ɗo. A naɓaama, a sokoyaama. Tawi ɓe defeerete few, 10 ans de prison si ñaaweɗaa. Si naa a yoɓu mbuuɗi, ɗa waawi wiwde ɗon galle ko tan ɗen ko garanti, hara on yewtaali ɗum. On faami ko mi lanndi ko? Koto ma, neene gooto, baaba gooto. Miñam ma, neene gooto, baaba gooto. Ɗa waawi wiide ɗon jooni ɗee ɗo galle ko garanti, acciteelam mi yaha. E hino kaydiiji ɗi. Yiiɗon honto? Wi'aama honto? Mo waawma wiide, an ko a feetuɗo sa. Ɓe ngorande wona on ɗon. An, a waaloyto goy, parce que alaa ka mara ɓe ngorande. So ɓe a waaloyto. An di jaka na galle ma wonno, waɗnoɗa garanti. An ɗa waawi ƴettude ɓiɓɓe ko joomi men jonnuma. Jawle ko joomi men jonnuma. Hiɗa waawi ƴettude ko a jeya, fii ya sotto. Sa jonni joomi men ɓiɓɓe e jawle, wiyete ɗum ɗo ko min jeyi, addu ko jeyɗa ko. Hay an ko min jeyi ma, addu ko jeyɗa ko. Ko min jeyi ma, hey, jeyi jawle ɗe. Wa atuhum min malillah. Ko min jeyi ɓiɓɓe ɓen. Ko min jeyi ma an. Bal ko min jeyno aduna on fof, addanilan ko jeyɗa ko sottoɗa. On to yoyta ko jeyɗa, ko ɗum marɗa. Hay fof. Ko ɗum si Jalla wa ala wi, qaalu ɓe wi, "Nahnu aktharu amwalan wa awladan." Awa ɗum ɗo holli, "Wa ma nahnu wo bi mu'addabin." Awa ɗum haɗay ɓe lettoye. Jalla wa ala wi, "Qul wi'u inna rabbi ko joomi an, yabsutu rizqa woni fontande ɗi arkisaaji, liman yasha'u on mo haajani ɓiɓɓe jawle." Kori ko kanko jeyi, kanko woni on jonnude ɗum. Wa yaqdiru himo ɓittinana o faaɗinana kala mo o haaji. Walakinna ko woni tun akthara nnasi ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen. La ya'lamuna ɓe anndaana kamɓe jeyi hay jawle e ɓiɓɓe. Naari njofoyaagal. Wo ɗetto e jawle e ɓiɓɓe, o sottoro, na kanko jeyi ɗum. Aduna ɗo wiide mo sottori ko jeya laatataako. Ka laatoto? Laatataako. Jalla wa ala wi hino ɗo no laaɓi. "Wa ma amwalukum," miɗo yeeto on ɗe jawle mon wonaali. Wala awladukum, wona ɓe ɓiɓɓe mon ɓe wonani. Billati nden hunde, tuqarribukum kono ɓattina on ka indana ka amen ga, ha hettoɗon e lette ɗe wonɗo, watta on zulfa ɓannaɓe, illa si wona on joginoɗo ɓiɓɓe e jawdi. Man amana o gonɗinori, wa amila salihan o golli ko moƴƴi yamira kon, fa ulaika ɓen ɗon, lahum no wodani ɓe jaza'u difi, joddi sowondirndi, bima amilu, aha, na fi ko ɓe jibinno kon, bima amilu, wona fi jawle ɗe ɓe marnoɗen, ko bima, sabu ɗum ko ɓe golluno. Wa hum ɓen ɗon fil ghurfati, ɓe wonoyay e tillisoji, aminuna, hara ko ɓe holni, ɓe hooliɓe ka nder aljanna, ja'alana Allahu minhum. Jaka jawdi e ɓiɗɗo on hitta ton. Ton ko bima amilu tu woni ton. Idan i'malu, ko golle ɗen ha ton jinni. Walladina ɓen non ɓe tawta yas'auna hiɓe yahude. Hiɓe yacco fi ayatina ka ayeje amen. Mu'ajizina, ɗo en wi'ay ko ɓe ronkimɓe. Mu'ajizina, ko ɓe fellituɓe, ko ɓe fooloɓe. Mu'ajizina, ko fellituɓe laawoto. Ulaika ɓen wawɓe ni fil azabi ka lette muhdarun, ko ɓe tawoyteɓe, ɓe laawatako. On andi no wodi fellituɓe, no wawi laawade. Ko ɓen non jomɓe wi'i, si ɓe felliti ɓe laawoto, haray yaho darngal wo tawoyay ɓe ton. Ko ton ɓe tawete, ɓe daɗi haray. Muhdarun. Qul wi'u inna rabbi joomi an yabsutu rizqa o fontanay arkise liman yasha'u on mo haaji min ibadihi immorde jiyaɓe makko ɓe. Wa yaqdiru lahu, himo ɓittinana kadi arkise kala mo haaji. Koye juuɗe makko woni. No woodi ɓe tawata arkise mum hino way tun wa ɓundu. No ɓullito tun, ɓe kosay seeɗa tun buyyalta. No woodi ɓe tawata arkise mum hino way wa pat, hara kadi ko mejano. Ko sa ɓiƴi yalta ko yer ko ɓiƴiɗa kon tun kadi yaltata. No woodi ɗo ɓe tawata. Si dawaali hande, dépense janngo ala. No woodi dawooɓe bimbi fii jonnoygol dépense kiikiiɗe hande o. Yanda ton faami ɗum. No woodi dawooɓe ɗo golle. Si heɓoyi avance hu, inna sonnaajo, imin pay kun kun warana dépense. Hande o fii ñaamugol hande ngon. O tawa ɓe ka sance, ɓe jonna mo ɗon 2000 o naɓa fii hande. Hande hari fii mum ala, ɓe no jindude ɗo dole dole. Hara ɓe no wakkili. Hara ɓe foofa, si ko dawgol gooto attata ko ɓe. Si ko niɓɓugol gooto attata ko ɓe tippaade. Kono si joomi men yanñaali ceerno, ko yettotoɗa kon ko sama kala. Si joomi men yanñi, arkisaɗo no yawi wakkiliɗo. Ko kanko woni fonto arkisaaji ɗi, ko kanko woni faaɗinowo kadi arkisaaji ɗi. Wa ma anfaqtum, kala wo ko nafquɗon min shay'in immorde e huunde, fa huwa ɗum, fa huwa joomi men yukhlifuhu, o lontiray ɗum. Wa huwa khayru raziqin, kanko ɓuri moƴƴude arkisoɓe. Ko ɗum si arkisaaji ɗin no ɓurda e leydi, ɓayle ɓurdete tun ka leyɗeele, yo marɓe hakkil ɓen faamu mo alaa ko ñaama janngo, alaa ko ñaama hannde, alaa ko ñaama faɗɗi janngo, si on tawti wiiɓe yo gereeɓe wata dawe golle, haray suudu ndun sumi ñamete on mbuyno ton goɗɗe ɗen alaa leeɓi. Jooni grève, une semaine, 10 jours, ta gooto daw, ta gooto yaltu, grève. Alaa ko ñaame, ɓe ngoni alaa ko ñaama, grève. Wonen ka cuuɗi. Ɗum ko haa nde wonete. Miskino no waawi grevude? Na? Miskino waawata grevude. Miskino ko toroto koye joomen tippin ɓuttu e deyƴere men heɓa no men dawira. Ñande wo dawa. Ɓay ko wawanɗa basal ko fina dawa. Basal ko wawanɗa ngal ko a hewti ka ɗaɓɓete ɗon. A heɓay. On annda ɗum. Kono noon si tawi miskino sembini grève, ene haqqille no jaɓi ɗum taw. Joni patron ɓe no woodi ɓe tawta, hay si gollaani, ɓe mari ko ñaama. Si ɓe wi grève, miskino si dawaali alaa ko ñaama. O wi grève, c'est normal. Mi annda si tawi ɗum no woɓɓe mi annda si tawi ɗum mari faamu. Wiye o wayi. So wiye ɗo grève, on jonna men dépense un mois. Ɓen yahana ɗi. Ɓen hendoɗi. Hara en woni ka cuuɗi. Inchallah. Sila ɗum, si ɓe maayal ɗum, ɓen dawa e golle. Ene, ko mo jonnata ma ko ñaamata ko, an e ɓeygure ma. Hiɗa mari ɓiɓɓe o pake sukka saaki ɗum. Ka suudu, mari ɓiɓɓe. Annda pake sukkar yanirma e nder suudu. Mooɓitugol ɗum no weli fii. An sa tewtike mo fof mum timmiri e gurdam aduna. O wi grève. A wi c'est normal, ko wona waɗede ɗon haa to jinmi grève gol. Min noon mi alaa dépense hay hannde sako, e hannde o lammari, janngo noon alaa. Grève 10 jours, ta gooto yalta. Haa ɓe annda ko ɗon waɗde ko na normal, ko an artoto anndude na normal. An tigi. Awni balɗe ɗiɗi tati, ñaamaaka kama. Ɗa mari pay koye wiyay koye baaba mi ñaamay, ɗa mari wiyay koye goo koye mi ñaamay baaba. Koye fof ɗa jogii koye. A salike dawde. Ko mo soñjoto? E miskino o ta sembin grève. Miskino. Hakkil makko jaɓa hay ɗum. O waɗay tun kono si juuti seeɗa, o yaaway ninsude. O ninsay jooni hara yaltataako. O wona ɗon non. O wona ɗon non. Mo noddi o tankini jonnanay mo ɗon weew seeɗa ko jonno o. Inna e a anndi grève on ko 10 jours ɗi mi jogii ɗo ɗin ko yer perte. Mi waataama ɗi jonnude. Sembinnooɓe buy jooni waataama jonnude. O jotto jooni on na min na mi grèvata hannde kadi inchallah. O firtay ɗum. Ko marɗo grèvata, naa mo alaa. On anndi grève ko firti, ko ɗen mari ko ñaamen, jooɗoɗen ka cuuɗi fowtoɗen. Mo alaa ko ñaama, no mari ko grève. Hakkil jaɓa ɗum. Idan, wa yawma ñande yahshuruhum, joomi men mooɓitoyta ɓe jami'an ɓe foppu maɓɓe. Suma refti yaqulu o wi'ana lil malaikati malaikaaɓe, ene a haula'i, ɓee ɗo, iyyakum ko onon kanu ɓe laatino ya'buduna hiɓe rewa hari ɗum ɗo wiyete su'alu tabkid, ko wullingol landaaɓe fii muɗum ɓen, wona landaaɓe ɓen faandaa ɗo. Qalu ɓe wi joomi, subhanaka laaɓal woodanima, ɓe dariiɓe ɗo ɓe, hi, anta ko an woni waliyuna heftuɗo e amen menen min dunihim ganinɓe, menen ɓe ngala e haaju e ɓe, menen ɓe ngannda hay fii ɓe. Joomi balsi ko woni kanu ɓe ɓe laatinoke aduna, har ya'buduna al jinna ko jinnaaji ɗin ɓe rewayno, na menen dey, yo ɓe yeetoma kon mo ɓe rewayno. Aktharuhum ko ɓuri ɗuuɗude ɓe bihim ko jinnaaji ɗin, mu'minuna gonɗinno hari no rewa. Menen na menen few, on anndi ɗo ko wullingol landaaɓe fii mum ɓe. Jalla wa ala wi fal yawma hannde noon la yamliku jeytanta ba'dukum yoga e moɗon onon tooñooɓe ɓen li ba'din yoga naf'an nafoore ko nde fanɗi wo, wala darran wona lorra ka ka fanɗi wo, wa naqulu men wi'anay lilladina wonande ɓen zalamu tooñuɓe, zuqu mette noon hannde, azaban naari lette yiite allati ngen kuntum nge laatino ɗon biha e mum, tukadibuna hiɗon fenna yeddon wi'on ala, hari on jaɓa yiite no woodi. Wa idha tutla si tawi jangama alayhim e dow maɓɓe ayatuna ayeje amen ɗen bayyinatin laaɓuɗe poy, a nanay qalu hiɓe wi'a, ma hadha ko ko nelaaɗo jangata ɗo, wonaali oɗo nelaaɗo jangowo ɗo, o wonaali illa rajulun si wona ko neɗɗo tu, yuridu ko o faandi, nelaaɗo on anndi ko ɗum o faala, kuffaaru Qurayshi landi ɗum. Ɗon anndi Muhammadu ko ɗum faala, ɓe yawi jokkuɓe ɓe wi ɓe ngannda, wo yuridu an yasuddakum, ko faala ko sakkagol on. Amma kana ga e kon ko laatino, ya'budu hino rewa aba'ukum baabiraaɓe moɗon ɓen. O faala ittude e diina maamiraaɓe ɓen. Wa qalu ɓe wi, ma hadha ko ko nelaaɗo wowlata ɗo wonaali, illa si wona ifkun ko fefi ndande, muftara fefi ndande. Ko ɓe ɗon waajotooɓe Qurayshi ɓen hari. Ɓe ɗon no khutaba'uhum, ko ɓe ɗo waajantono e kan Abu Jahal o. Ko ɓe ɗo, ko ɗiɗo windeteno yahe waajore. E aray meɗen yeetaade on ko laaɓi laaɓangol o reedu. Muhammad e ko ko ardi ɗo no wi'e Qur'an. Ko penaale. Na goonga. Nafata on anndi ko ɗum addi Muhammad ko contre mawɓe ɓen. O faala e diina mawɓe ɓen ɗaano. O faala wonde kanko jon diina. Ka laaɓangol o reedu taw, gonɗin taw, heɗo taw, nanu taw, jaɓu few. Wassalam. En fotti, on faami ka. On faami kadi dalillaaji ɗi. Ko min haalan ma ka. Ɓen na hii, awa taw heɗo ko wonta taw. Jaɓu de. On nani ka, hii. Awa yaltuɗo ko ɗum ɗo waaja. No wiide ɓe woli ka Daarun Nadwa to. E wonde mo wata Muhammadu heɗe dey taw jokke dey ko addi kon ko ifkun muftara. Wassalam. Ko ɗum ɓe wi men ton. Ko njelon sakkorde ni diina. Ko ɗuuɗi, ala ko ɓe wola e ɗum. E ko ɗum si tawi ñande go woɓɓe haɓuno kabdu, poɗonira yimɓe arte nokku no juulira kabdu. Ɗum noon tawi no metta mawɓe no toon haa ka metti haaɗi. Ɓe inni kamɓe si waɗoowo qabdu juuli ka juulirde ɓe juulta nder ton few. Ɓay no mbettiiɓe haa jama on inni, "Baaba en accee tun ɓayri, kamɓe ɓe faamiri ko ni, ta ɓe julnu tun, kono accee ɓe juulata." Wo ɓe juultaa ton. Ɓe juulataa ton. On anndi ɓe, on anndi ɓe ko ɓe woni ayɓe Nelaaɗo. Ɓe tamooɓe juuɗe juula. On anndi ko ɓe yaltiniri Nelaaɗo Makka jemma. On anndi ko ɓe woni naafiqiiɓe ɓe Madiina, ko ɓe. On anndi Joomi men yewtiino fii ɓe ko ɓay on janngaa. Joomi men yewtiino fii ɓe mojotooɓe juuɗe juula dey. Si en janngii, si en udditii jooni Qur'aana, en yiyay ɗum. Ɓe inni, "Awa walla en ɗum heɓo." Ɓe inni wo Joomi men wi'i, "Wa yaqbiduna aydiyahum, nasullaha fa nasiyahum." Ko ɓe tamooɓe juuɗe yeggiti Allaahu on raɗii Nelaaɗo makko. Ɓe mi si ɓe juuli ka juulde, ɓe juultaa ton few. Jama wini, "Ɓe janngi on no. E mbangal ganndal no hulɓini on no." Ɓe anndiino ɗum. Neeɓi. E jooni wiyen taw juulto, taw ɓe juulto men. Ɓay ko ɓe yaltini, wiyaaɗo ko a gaño Nelaaɗo, yimɓe ɓen añata. Jooni on suba ɗon yaltida. Wo, "Wa yaqbiduna aydiyahum." Wo kala mo yiɗon no mojo juuɗe juul, ko ɓe. Ko ɓen yeggiti diina, yeggiti Allaahu, yeggiti Nelaaɗo. Ko ɓen piinoo Nelaaɗo haa barmini Nelaaɗo. Kamɓe ni, ɓe naati ka men ga. Wo firo ɗo no hulɓini. "Wa yaqbiduna aydiyahum." Joomi men ko wi'i ɗon, ko jawle maɓɓe ɗen ɓe jaɓataa ɗe jonnirde si fii sabilillahi lanndaama ɓe okkataa. Ko ɗum wi'a, naa juulugol wonaa ɗon. Fii julde alaa ɗon few. Kono anndi, si mo anndaa fellitii no anndi, ya'ti bil ajaibi wal gharaib. O adday ɗi firtataako. Ɗi faamataako kadi few. Jooni si tawii tamooɓe juuɗe ɓen ko ɓen woni ayɓe Nelaaɗo, ko Nelaaɗo atti tamude juuɗe juula, firtanee si Nelaaɗo ko gaño hoore mum. Ɗum ɗon yaata, ɗum ɗon naa ɗum, ɗum ɗon alaa few aslan. Ko ɗum kono si neɗɗo waajike tawi o anndaa ko o waajortoo kon tun o bonnay. Jalla wa ala o wi'i, "Wa qala alladhina kafaru lil haqqi," ɓe wi'ani goonga on nde, "lamma ja'ahum," nde o ari e maɓɓe, ɓe wi'i, "In hadha," ɗum ɗo wonaali, "illa sihrun," si wonaa ko mbilew, "mubinun," feeñungu. Ndaare non jooni, Joomi men no yeetaade en, no woodi arooɓe taga liɓa, hara sa lanndike ɓe dalil alaa ka ɓe itta. Ɓe arnooɓe waajori yimɓe ɓen inni Nelaaɗo on ko mbileejo, ko ɓe addi kon ko mbilew mubin, Joomi men wi'i Nelaaɗo, habbo mi lanndoo ɓe lanndal omba hunnduko maɓɓe. Ɓe hiɓe anndi, kamɓe Aarabuɓe. "Wa ma aataynahum," haa hannde men okkaali ɓe, "min kutubin," defte. Yo Aarabuujo ar ɓanta junngo wi'a deftere tippike e leñol maɓɓe ngol haranaa Qur'aan. Haa hannde waɗa. Aarabu ɓen ko ɓe ummiyuuna ɓe wi'a. "La yaktubun wa la yaqra'un." Ɓe winndataa, ɓe janngataa. Jooni deftere meeɗaali tippaade maɓɓe. Yo ɓe yeeti en ko honto ɓe humpitori Nelaaɗo ko mbileejo, deftere nden ko mbileere. Ayi, ifham ari. Men tippinaali e maɓɓe defte, "yadrusuunahaa," ɗe ɓe janngayno. Haa hannde, bal ɓe waawataa janngude. "Wa ma arsalna," men nelaali, "ilayhim," faade e Aarabu ɓen fop, "qablaka," ko atti ma, "min nadirin," hay nelaaɗo rentinoowo. Ko an woni nelaaɗo arano e maɓɓe. Ko honto ɓe ittata wondema ko arata ɓaawo no arde? Honto ɓe ittata? "Wa kadaba," fenni, "alladina," ɓe, "min qablihim," attinooɓe ɓe. "Wa ma balagu," ɓe Quraysi ɗo hannde miɗo yeetoo ɓe. "Wa ma balagu," ɓe yottaaki few, "mi'shara," sappaɓal, "ma aataynahum," kon ko men okkunoo ɓen attiiɓe ɓe fennugol. "Fa kaddabu," ɓen ɓe fennuno rusuli, nelaaɓe am ɓen. Mi faala yo ɓe humpito. "Fa kayfa," ko honno, "kaana," laatorno, "nakiri," mettinande an nden. "Fa kayfa," ko honno, "kaana," laatorno, "nakiri," mettinande an nden. Mettinande an nden woni yawgol wi'a Jibril yehi wi'a ɓe ko ɓe waɗi kon hawraali, hawranaali nan, wi'etee nakir. Sudu, nakiri, Joomi men no waɗirno. Joomi men wi yaw wi'a sudu, ko ɓe jokkata worɓe, worɓe no jokka worɓe, ɓe alaa jaɓude jombude rewɓe ɓen. Hawranaa lan, ɗum hawranaa lan few. Yehi hollaa ɓe hawraali. Jibril ar ƴetti gabitanwol gootol iri ka nder leydi haa jooɗoyi meemoy dow. Ɓanti haa ɓe wattinande ko feƴƴata ka kammuli dow ga ko hippi. Wi Joomi men o hawranaali mo, acca. Kayfa kana nakir. Ko honno laatorno mettingol an ngol? Ii, nakir o. Woɓɓe kadi bonnuno, joomi wi Jibril, yehi yeetoɗaa ɓe ko ɓe woni waɗde kon hawranaa lan, yehi haɗaa ɓe. Jibril ari, ari, hay! Fof ɓutti. O wi joomi mi haɗii ɓe. Ɓe acci. Ɓay ko maayi. Fa kayfa kana? Sayhatan wahida. Haacaango wooto ar ɗum o haaci o yehi. Ko ɓerɗe ɗen daɓɓitiiɓe tuuti ƴiiƴam si ɓe yahi. Jibril ari mi joomi min ɓe acci, ɓe acci. Ɓe acci, ɓe acci, fof maayi. Fa kayfa kana nakir o, si en ƴetti firtugol en firtay mo haa janngo. On anndi nakir, ko honno laatorno mettingol an ko ɓe waɗi ko. Mo mi inni metti ko waɗi ko ngo, moƴƴataako e makko. Awa Quraysi kadi yo accu dey. Si ɓe accaali tun, mi hollay ɓe ko honno mi mettinirta piiji ɗin. Moƴƴay. Moƴƴata. Ko ɗon woni ka dartoɗen, bismillahi ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.